Fatima, a sellay? Kono noon ceerno janngal waɗata e dow ceerno. A ceerno? A noon a jannga tan waɗata e dow ma. Aɗa foorde? Kanko waɗata e o. Eyi, o sellay? O sellay. Nakam, naka julde, aɗa prépare? Mbiɗa ngal. Ah, mo hoorani nga fotaani julde. Assalamu aleykum, ya jamaatul muslimin. Wa aleykum salam. No mbaɗɗon? Ɗum tan ni. No mbaɗɗon tampere? Mawɗo. Fi sabilillahi. Man kana lahu, kana lillahi lahu, kana lillahi lahu. Eyi, mbaɗa ndaara barowo Allah dal. Am jiɗa kumtaari walla ko? Alaa, ko wallahi ko jiɗomi ko wadde leydi amen to. Eyi. Jooni noon ko passe o manki. Eyi. Eyi, ko mi mbaɗno bagage am nana garage ni. Eyi, ndaarmi tan ko kotirmi passe tan. Ko kotirmi ɗum woni ko ndaarami. Jooni ɗum hiiri de. Sabu Allah e nelaaɗo muɗum, ko Allah waawni julde. Mi yawaani hay huunde. Ɗo ngonɗa e wuro he? Eyi, ko ɗo ngonnomi e wuro he. Jooni noon njiɗmi ko hootde. Mboɗo dañi caɗeele seeɗa tan, mi alaa passe. Sac am nan to garage, to bagage am fof nana garage. Eyi, jooni mbatten? Njiɗnomi ko jultoyde. Jooni ko hiiri quoi. Parce que naange jooni muti. Kadi oto so yimɓe kumtima e goto oto njahata. Mi annda to paaɗa tan woɗɗi. Ene woɗɗi kay. Minen jooni ƴeeŋi tan ƴaami ɗo bana minen ɓe ceerno wiyete Tiggere Siré. Tiggere Siré, ayi, ndeysaan. Tiggere Siré, inchallah. Abdoulaye. Jooni est-ce que aɗa waawi arde mbaala galle haa wetta? Mi waɗma e oto subaka law. Bisimilla. Ha? Alaa caɗeele? Ene wona saɗeende alaa. Ah, e gay. Saɗeende alaa. Ah, après? An yo Allah hokku jam ceerno. Saɗeende alaa. Min njiya rek, min nawma galle. Eyi, min mbaɗi duwaw. On mbaɗe duwaw. Eyi, ceerno, waɗ heen duwaw. Waɗe duwaw. Waɗ heen duwaw. Mamadou Sall. Eyi, yo Allah jaɓu duwaw. Ay, mataw ɗan, ay, ndeysaan, neɗɗo ɗanno tan haa tampa. Eyi, onon kadi yo Allah won ballo. Amin, amin. Parce que ne wiyee wonde kala ñande ñalli ñalawma haa hiiri, Alqur'aana janngaaka e leydi he, e leydi asmaan pottal. Min so mi ƴeeŋi ko ɗo tan ngaranmi. Wallahi. O tafsir. Wallahi. Bane debbo o noon sellani no feewi, heɓɗo tan waɗata e mum. Kala ko neɗɗo anndi e aduna, so o annda Allah, o annda hay tus. Rien. Tinnoɗe yo Allah won ballo. Amin. Onon ngoni seeremɓe, onon ginnata, onon njuulata maayɓe, onon nduusata paaɗo laakara. Tinnoɗe koye mon, yo Allah won ballo. Amin. Ewa ceerno, haa janngo so jaɓi, walla so cukalel, o ko cukalel, o ko cukalel, yo Allah won ballo. On njaaraama ceerno. Ka wandi en ɗo ko sabu nangen wuli. So, grand mbaɗon? A selli. Hono ni? Mawɗum ni. A selli. Machallah. Mawɗum. Jam. Mawɗum ni. Oɗo min potɗo jooni jooni. Ko tawi kam ɗo ɓe ƴeewi grand place ɗo rek. Ɗum kam Allah wawni juul, mo mi o instant o hiiri. Yo mi addama galle ɗo haa weeta mo kam passe. O kay ko Abou Kalis, Abou Kalis. Ah, on nganndi ko? Jam. Nganndire mo kay. Iyo, ko Abou Kalis woni. Ah. Iyo, Abou Kalis ko woni. Yo. Min de so wonaa ko Abou Thiam tan o kuɗaaɗo mo Allah huɗi. Ah. Min mbaddi ɗon tan, mi anndaa ni no ɗum wayi ni. O yaltini mi galle makko. E jooni noon njiɗɗon ko jultoyde. Won noon tawi aan kam a majjaani omo jogani mi kaalis. Eyyi, kaalis o dal ko on saabi dal o waɗi tiriñ, tarañ, tiriñ, tarañ tan, o noon yaltiri mi galle o. Njaltumi noon hay mbuuɗu mi alaa. Ɗum waɗi caammiɗo ɓeeɗo ɗo grand place ɗo tan, mbimi ko Allah waawni julde, oɗo wi mi ara ga en. Mi anndaa ni ko fayi. Eyyi, hey, ba, on mbaɗani ɗum? Njiɗɗon ko jultoyde. No min faamaani ko haali. Faamanaaki kay. Ko mi faamaani. Ɗo wonno e wure? Ɗo wonno galle to Abou Thiam ɗo wonno. Abou Thiam, Abou Thiam, o liggotono Abou Thiam walla hollo? Alaa, o arno ɗo hoore nde Abou Thiam ko mi sehilaaɓe. Wonno. Eyyi. Ko mi sehilaaɓe. Ngarmi yiide mo. Ngaɗa yiide Abou Thiam. Gila koorka daraaki ngarmi ɗon. Eyyi, eyyi. Eyyi. Jooni noon o waɗi ɗon tarkata markata. Alaa kaalis mo mbiɗa o to no heɓiri ɗum? Kaalis o kay, Mourou Madiane no heɓiri kaalis o, mi, bandi ko debbo kono noon, on wino ko diwo yomi addu 14 million. Kono kanko o yomniti mo, o waɗi haala walla ka jomniri ɗum kaalis o? Kaalis o kay mbiɗo ko o yoɓ. Woni miñi ko Astu. Eyyi, miñi ko Astu. Astu noon. Eyyi. Eyyi, ko on wino, kanko Abu. Eyyi. Wino on ko diwo. Eyyi. Astu jasaɗo kamɓe. Wino on ko diwo. Jooni noon kamɓe ɓe ngari ɓe ƴamodiri e Abu. To ɓe ƴamodiri e Abu, ɓe ngitta kaalis maɓɓe, ɓe mberta Abu. Wutti kadi o wi oɗo kadi, o kadi mbiɗa anndi haala ka no feewi. Wutti kadi wi oɗo yaltu galle makko. Eyyi, mbiɗa anndi on tarkar makko. Hatta kaalis o a alaa e mbuuɗu. Wallahi. Mais Abou Thiam ko solo. Ah, wallahi, aɗa anndi ko aduna. Kadi koye koorka wona tan. Ah, ah. Kono kanko Abu kam, on fonno hulde Allah. Wallahi. Sehil ma, sehil ma. Haala ngayna. Sehil ma. Ummo wuro mumen, ara juulde, ara hoorandema. Mbaɗa ɗum hono ɗeɗo geɗe. Kadi duttoɗa kadi ndiwa ɗum nguɗo ndiwgu suuña. Ɗum ɗo ko wona lawol. Mi so faami. Min kay so, o waɗ oɗo to bo min kay jarani, jarani kadi yaha e laabi Abu, min mbiyata anda gallam. Wallahi ko mi yejjiti ɗon, anndi so tawi, anndi neɗɗo ko haqqille. Ko no yaltinirmi galle o tan. E jooni kaw. Kanko e rewɓe makko ɓe. Haa arti e biyeteengel ngel Fatou Bargny. Kañum fof ɓuri wonde neɗɗo naafiki. Seytaane ɓe nguuri tan koye riba. Nguuri tan koye riba. Kaw. Ko kamɓe mbaɗi nde ɗo. Seydi, Ko nden ñakkere hakkille noon tagma yaltude galle o. Aan holno neɗɗo o ƴamirta debbo? A yiyaani ɗum. A waɗaani, aɗa ƴetta kaalis tan, a totta. Mi yii debbo kay, min kay mi yii debbo, mi yiyaani. Alaa, alaa, debbo ko desaaɗo, o anndaano. Aan ngonnduɗaa ka anndaa debbo ko desaaɗo. Kono hay kanko wii mi wonde debbo ko ceeraaɗo. Debbo ko ceeraaɗo, no yiɗaa haa nganndaa. Neɗɗo woto jaɓat naatde e Alaa, hey, fof de, kanko waawi waɗde. O ko majjere yaay. Non, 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 min mi alaa e ɗum. Foti wonde ko responsable. Bisimilla ma. Kaw, parce que wonaa kaw. Ko yaltinte. Kaw, min de mi anndaama so wonaa hannde. C'est la première fois, a faami? Mais kala ko waawi wonde ko Abou Thiam fof waɗi. Kadi Abou Thiam, kala ko waawi ñaamde nduɗo lewru, o alaa ko riba. Ko goo. Ɗiɗi, oɗo yahata wona tumuranke walla majjiyaaɗo, majje, jogi kalis mum laaɓa ceer mo liggi, o wiɗ ɗum ko yo yaanmo mo alaa, mo alaa ɗum ɗo ni. Barke Rasulullah, waala haa weeta. 1 franc, o heddanta kam tan. Kalis on foti. Kalis 14 ujunere. 14, min mami yam heɓoya 14 de. Mo Abou Thiam wona client. Min mi yam fof. Bisimilla ma. Alaa, barke Rasulullah, heɓat kalis makko. Non, heɓat kalis makko. O heɓat kalis makko. An jooɗo, a nani? Hay mi kumto, ƴeewa. Ko ngonɗen fitinaaji ɗi. Koye galle ngummiɗaa, koye galle ngarɗaa. Aɗa faami? Bisimilla ma. Oɗo so ummiima jooni ma fittani suudu. Ngona toon. Kadi oto ɓernde ma bonen hay seeɗa. Yo wan hoy comme no galle ma ngarɗaa. Kanko Abou, so tawi o boni, ɗum ko haaju makko. Neɗɗo kam normalement e nduɗo lewru, so tawi aɗa waɗde kala ko mbaawɗaa waɗde heen, ko ɗum njoɓeɗaa. Ɗum no waɗde moƴƴere nde ɓuri. Njoɓeɗaa moƴƴere nde. Wallahi. Kadi lewru koon, kala waɗa heen. Kala waɗa heen, waɗa heen jam. Abou Thiam, waɗa heen moƴƴere. Galle makko ni, omo jogii ɗo fayi, jaraani kada daroo e mbeddaaji, aɗa, ayi, hay yeli o. Allah waani julde walla ko ɗum. Ɗum ɗo fof jarani. Wallahi no woodi. Bisimilla ma, galle ko galle ma. So tawi ko janngo njiɗɗa yaade, mami liƴi tan janngo njaada. Ƴeewana mo ndiyam o e ɓe moftaade. Taw ko janngo njiɗɗa yaade, bisimilla ma. D'accord, d'accord. Taw ɗum no waawi wonde fof, bisimilla ma, ɗo ko galle ma. Alaa saɗeende. Kono kam ɗum ɗo yooɗaani. Feewaani. Eyyi, koko waɗi ɗum ɗo hoto ko meeɗa waɗeede. Anndi so huunde betti, kala ko bettu ma waaw. Waaw ma, wallahi, wallahi. Eyyi, ɗum bettam no feewi, no feewi. Wallahi. Ɗum tan jiiɓi mi dokku walla fof. Wallahi. Ɗum no alaa caɗeele. Wallahi. Alaa caɗeele, inchallah. Galle ko galle ma. Wallahi. A faami? Oto jogo heen muusma. Lelo poftoɗa. Seydi Fall. Lelo poftoɗa. Fall. Somo miijino Allah, ma dañ ko o waɗay. O miijaaki Allah. O miijaaki Allah. Hulaani Allah, hersaani nelaaɗo. Ah, ɗum no ko yooɗay. Banndi ko debbo o mo mbiyaton o, on ari tan ko yiide mon wonde e joom galle, kono o wii ko ceeraaɗo. Tan o yimɗo tan mo yeeyi ɗum. Tan omo yeeyi ɗum, o yeeyi kam, o yeeyi ɗum Baylel. O yeeyi ɗum Ama Sambay. Alaa fof mo yeeyaani. Abou Thiam kay waɗaaka barke. Ɗum kay yooɗay, yooɗaani feeway. Abou Thiam, sa yii mo, wii mo yo salo maayde. Ɗum kay kala ñande o maayi. Hay so saliima ko maayo. Feere makko boni. Hay so saliima ko maayo. Bisimilla ma, bisimilla ma. Ƴettu jangna fof. Fof. Wallu kadi, wallu mo e ndiyam, wallu mo e ndiyam. Alhamdulillah. Wallu mo e ndiyam, bisimilla. Allah de ko moƴƴo, Allah uddita joom. Allah uddita joom. Kala ɗo njiiɗa bonɗo, ma yiɗon moƴƴo. Addo saako, bisimilla. Yo Allah huut saay saay. Tafsir Mamoudou Koundel Bamou Amadou Tafsir wiyata yo Allah huut saay saay. Wallahi, wallahi. Wallahi. Saay saay bonnata dowol kono ñawlin ɗum. Yo haqqe yi Abou Thiam. Wallahi. Jaaraama Seydi Fall. Bisimilla. Seydi Fall. Bisimilla. Eyyi, so mi dañi, so janngo, so ɓaawo janngo njiɗmi tan kadi ko ɓennude. Mamin keblen jaaruɗa, inchallah. Yewni gallam, yewni gallam no feewi. Wallahi, yahat tan. Wallahi. Ma yetto galma.